نغطي دفتر كيرم من شيخنا الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه دفتر مكدو إنري هجرة السعداء ورحلة الشهداء ngonu den koy hello capande jeegom e ɗiɗi woni 62 wa amma tajalludu ɗo ceerno haalata ko cemmbiɗumo on mbiyaani wonde mo gorko yo won gorko ay ɗum waɗi ceerno mahamadou oumar daabiye hoore koon ɗon noon kanko e ceerno woni noon kanko mbi honde afodiyen kanko e mbi kala nde neɗɗo inde alhajiyaani no mbiyata alhajiyaa so wiye radiyallahu taala ɗum sa wi alhajiyaa so ɗuɗon ko haa ɗum gorko ɗum no ceerno haalata gorko yo won gorko neɗɗo wata jaɓa ñoofaani ceerno wiima amma tajalludu fa zahiru wonde mo gorko cemmbiɗɗo dariiɗo ceerno wi fa zahiru ɗum no feeñi jinnomi haalande on koko on gannda ko majjuɗon ko feeñaani ko ɗum ɗo no feeñi ceerno wi la yahtaju ɗum boom harjinaani ila ta'ammulin teskaani kala goorduɗo gonɗo e seydil haaji aali na anndi ngoraako ko hunde feeñi ceerno wi la yaduuhu lahu wajhul haqqi fi kulli cheyin illa bayyanahu wala yamna'uhu min dhalika chey ɗum noon ko ngoraako waɗata noon la yaduuhu lahu feeñantaamo wajhul haqqi yeeso goonga kala ɗo anndi ɗum ɗo ko goonga allah wonɗo fi kulli cheyin e kala hunde noon ala fof ko goonga feeñantam illa bayyanahu so nata o fiññini goonga kanko ala hen ɗo maslaha goonga o ala hen maslaha goonga allah o kay ko goonga allah kanko en no goongi allah wala yamna'uhu min zalika haɗata o feññinde goonga chey'un hay hunde ceerno wi noon ragga aw jalla hunde nde noon nde semi nde ɓuttini nde mawni nde famɗi yurmini fofde goonga o he goonga he enen fof en fawta e goonga he ala ko haɗata no feññinde goonga ceerno wiima la yakhafu fillahi lawmata la'imin o wi to allah to allah ɓurani alhajiyaani kala hunde to allah to o hulaani toon feloore felooɓe ñiŋoore ñiŋooɓe hulaani yitaa ɗum allah anndiri ɗum ɗo ko goonga ende waɗe goonga heen allah ɓurani mo kala hunde goonga o noon hay so rewnaama e kaari hay sono ñuumini rewnata e makko haa ko goonga allah ayi walla yakhafu fillahi lawmata la'imi wonaa noon ceerno mbi ɗo lawmata la'imi woni yimɓe makko yimɓe Haaruna Rachid to hello temedere capanɗe jeegom e joyi e yettoon yimre nde omo addi toon yimre nde nan ɗo e ndeer deftere nde Haaruna Rachid no wiya alimta wa allamta al ibada wa lam takhaf ala sunnati l muhtari lawmata la'imi woni ceerno haami woni ceerno nde sigi alhajiyaani o sifi o wi Haaruna Rachid Diallo ko haali e makko ko fof goonga ceerno addi yimre nde waɗirnde tampon e yimre nde ko bindi capanɗe ene heewi mbimami ni deftere nde haɗa jogii deftere nde sa ƴeƴƴewoya yimre nde hello temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi capanɗe jeegom e tati capanɗe jeegom e nayyi capanɗe jeegom e joyi fof yimre nde woni wonde alhaji aali siñci wuro mo o siñci wuro makko madina alhaji o noddi e geɗe nayyi o wi alhaji aali noddi ko e diina l'islam laaɓɗo alhaji aali noddi koye sunna o noddi koye tijjaniya on noddi koye jokkere en o waɗi heen noon yimre nden yimre noon ceerno waɗi ɗo ceerno haali rahmatullahi o wi alhaji aali nabbah wa nabbahtana hatta alimna bi annahu hudallahi ɗi pinndinɗaaɓe haɓe nganndi tigi koye diine allah nodduɗaa koye nodduɗaa mon koye diine o woni diine o o wi alimta wa allamta al ibada wa lam takhaf ala sunnati l muhtari lawmatullahi o wi nde
ɓe ngannduɗaa anata jiyaani no jagguɗaa ngannduɗaa nganndinɗaa jiyaaɓe alaa alim tawa allah talibaani walam takaf ceerno wiɗo joni o wiyto sunna nelaaɗo sallallahu alih w sallam a hulaani toon a reentaaki toon felooɓe jimoore jimoore mbiɗa ko an sinti wuro ma force gonoowo ɗo fof wonata koye sunna ay ɗum sunna en kaali diine o en kaali sunna o to tijjaani an o wi on a awrattana wirdat tijjaani mujalliyan wa kunna ilayhi l yawma awwala ganimi o wi wa nashrabuhu safwan wa yashrabu gayruna bihi kadiran والفضل للمتقدم وأوردتنا برد التجاري ويلا جاء القرآن جل من كل تجاري مجليا أولي بك أولي قدر كل من به التجاري وكنا إليه يوم أول قال ويوا نشربه صفوا كوكو هيلبي كوكو لابي هي تجاري كل كوين كوكو لابي كوكو هيلبي كوكو من جرى هذا كما من جفت ويشرب غيرنا به كثيرا سبب نيرك ودي من كوكو هيلبي من جرى لو تيار مصيفر على الجاري ومهيون يبدأ بوضع جمل تجاري يقول وصحة الإسناد قد تعين وليس بالسواء من يلقين لا بالتجارية دكتور مفوف هذا كل جد يمير ولا سيرد هذا تي بمقدم هاي بالتجاري ويكون هذا مقدم يكون هذا ومهيون صفر على نسيد الجاري هذا الفاظ مرتاح الجاري وي ay wonde moƴƴini laawol tijani ay tijani ono waɗi koye tijani tan ko ma moƴƴine tijani ko ma moƴƴine laɓɓine on sahade wawa wadde ni neɗɗo wa sihhatul islami kad ta'ayyan wa laysa bisawa'i man yulaki longinoɓe ɓe ko haade de wadde suɓo longinowoma laawol tijani wona mo keɓɗa ɗum to tijani yo فعندما ويقول وصادفتنا شتى سودان فجمعتنا الهجي آلي تون رامن من سريب من ساكين من دون نابي كنا فجمعتنا ندين نابي قوم من داكل رامن كوني أنت دين يمر نون شيرنا يودا يمر دي وأنت بدفر من كبير في جيم إندمان ما بلوني كان يفعل يمر وي الهجي آلي كي قوم الله o hulaani ɗon o reentaaki toon felooɓe ñimoori ñimoori ceerno wi wala yastahayi min ishari l haqqi endal khasi wal ammi oy ɗum hersinaaji e makko so won kersoowo wona alhaji aani feññiinde goonga o wi ɓadiiɗo e goɗɗum ceerno noon banngal kaala tan goonga no fo rewde e mum o rewde ɗum gongo wala yastahayi ɗum no hersini o ko joom martaba o ko ceernaaji o foti ko ñaamoyeede nder fotaani ñaameede ko boowal ga caali ga ala e wona allah jiyaani ɗum ceerno haaji wala yastahi wala gacce o hersiraani on goonga min ishari l haqqi feññinde goonga o endal khasi wal ammi waddiɗo e goɗɗum ceerno wi wala yaquluhu an zalika jalalatul qadr mawnugol martaba neɗɗo o wala kasratul jaahi wona keewgol jaabu neɗɗo o ɗum faddata ko allah jiyaani rewnude on goon ɗum ka joom martaba ka joom jaabu ka ɗi inne annde gongo so ɗani ɗum rewde ma wala isamul mahabati wala mawnude jimme jogaade hayba عندما توجه إليه الحق مغوغا أو وجهه وقام عليه مغوغا أو دريم ورون لدوه ورمان فرص كيانو يكون ولي تراه ينزعه من الأب ويجعله من ابنه ويا يا إبن الجنة البرد إبن الجنة البرد الجيال هدوب وأندك بدو هدوب ويبابا وأنهم يوحنون يقول ترى جيام ينزعه وبورا غوانغو من الأبي بابا تبابا كنا مغار غوانغ وبورا غوانغو بابا ويجعله من ابنه so hersin to no ko hersin to kono kam ko goongi goongi Allah to gonga hande be len poften wa min as-sayyid bil abd khalifa so dire maccudum so be gari ko hedo
tata ko maccuɗo dey goonga daande o kadro fof tawa ɓe kadi koko anndumi ko maccuɗo ma on e goonga o hersidaade goonga hay goonga ceerno wi wa yukhalifu awaida annas fi dalik o wi ɗo alhaji alino seerti yimɓe ɓe mulundi aadaji yimɓe ɓe o yimɓe ɓe jaari ɓiɗɗo e jinnaaɗo so mbaddi tan e mbiyata ko jinnaaɗo hay so ɓiɗɗo jogii goonga jinnaaɗo o wi ɗon kanko wonaa kanko goonga o ko goonga tan ɓiɗɗo no waawi jogaade goonga e dow jinnaaɗo maccuɗo no waawi jogaade goonga e dow kalifa mum debbo no waawi jogaade goonga e dow jom galle mum yo lundi ɗon aadaji yimɓe kanko gonga Allah wata ceerno wi wa yubayyinu anna dhalika li fasadi zamani o haala ɗo kanko Allah jeyaani o wi ayi ngannden ɗo goonga woni cuuɗel goonga o totten ɗum o jeyaa goonga o ko ɗum ko ɓurnude zamani ko ɗum noon wiyata jeeyɗo goonga e totte goonga heeɗo e fenande walla e juumde anndi tan kadi woni kono wiyode ɗe mbaɗa maslaha ɗum ko ɓurnugol zamani o wiyaɓe kam Allah jeyaɓe o wiyaɓe wa amma alhaqu fala yatagayyaru Allah jeyaɓe wiyaɓe wa amma alhaqu fala yatagayyaru yo ceerno Muhammad gooƴi Allah wonga waynata to wonno e deftere Allah to wonno ɗo haadiri on gonga yaa wattaki modifié gonga wattaki modifié o wiyaɓe fa laysa huwa illa ma fil kitabi wa sunnati la gayru ɓe goonga ko goonga tan gonɗo e deftere Allah woni e sunna nelaaɗo Allah la gayru gonga goɗɗo Allah gonga wattaki modifié mbaɗe modifié oɗo heede fenade kono kenɗen ɗo e goonga kenɗo e goonga o kenɗen ɗum e fenade ala ɓe gonga gonga on gonɗo e deftere Allah woni e sunna nelaaɗo Allah la gayru gonga goɗɗo Allah eyi wona ɗum koto jallu ɗum ko tiidde wonde makko teewino ɗo ko woni joom martaba fof ɓi inne hannde walla martaba laamu o ɓuri ha haalandema goonga alaa mo ɓuri haalande goonga ceerno wi kama huwa cha'nu seyyidina wa cheikhina o wi ay ɗo no kaaliranmami Allah jeyaani sifrini o wi ko ni wonno sifa ceerno men kohowo men Ahmad ibn Muhammad Tijani Cheikh Tidiane ko ni gonga gonga wallahi masla radiyallahu ta'ala wa amma himmatuhu so tawi ko himme makko ceerno wi wa amma himmatuhu fa shay'un la yas'uni wasfu o himme ala jeeyaani o wi ɗum kam mi ala taano kadiri min mi annda ɗum tan wala jooɗa duuɓi temedere wala haala yimɓe o mi gaynani mi annda ɗum tan la yas'uni wasfu wala bayanu qadrihi oy mi wawa feƴƴinde fodde himɓe Allah jeyaani joɗono mini hakke himɓe o ko toowi mi ala ta haala himɓe Allah jeyaani fodde muɗum mi alana ɗum tan mi wawa ceerno wa ida dahalta maahu fi cheyin ma sa katama ha ana di Allah jeyaani on kuɗɗoɗimo hunde harnuɗone sa wawi mbasa fuɗɗade mbasa naati hen sa naati hen forcé a gaynata tan ganda haysato ma haysato heddo hen wona ko yimɓe waɗata noon wa ida dahalta maahu fi cheyin ma hunde wawde wonde fof sa katama ha a naati e makko hen taw an hunde nde tastasimuhu aɗa mawninino ɗum wawa wonde ɗum haqqille miijata ko ɗum ni wa tastami'inu tahsilahu aɗa woɗɗindino e haqqille ma nde ɗo hunde wawa gasde wawa won jiya kam wala jeyaani yahmiluka aleyhi o wurtuma heen o fawma ɗum forcé waɗat ɗum nano mbimami hakkili sa ari a hokkete galle sa tawi ka perme a hokkete galle kadi forcé a hulla galle o wiide komi loono mi ala sembe ala forcé a hulla galle o pecca mbaɗa galle sunna rewɓe won kadi forcé a asat woynu gas o woynude wi ko kanko perɗode o yima as woynu ɗo galle en badirati fon mbaɗi boyi enen ɗo goto ɓe suyama nango fiw wonde as woynu andi so ɗum wawa won
min yalɗo o wi kono jeeya o force ma hen force te kadi darɗa hen mbaɗa hen haɗum timmi yahmiluka alayhi o force ma hen o wi fala tadkur lahu wasanan wala wata hanke ɗoygol ala loore ala o jaɓantama ɗoygol loore ala a wona gorko tan wala yakbalu laka wuufan o jaɓantama kadi dartade mi fuɗɗima mi ariti ka allah wala wanan wona loore o jaɓantama loore o jaɓantama dartade hatta timmo ha timmina fuɗɗide gaddan man tan no ko misal goto woni woynu nde wonno woynu he ko forcé asa woynu ɗo forcé a waɗa zarde ade ko gese hatta timmo ha timmina ɗum ne ala nahwi ko e nanɗo ma kaade yumassiruhu fi galbihi ɗo miijortono e ɓernde makko hunde nde no foti waade ni ko ɗon tigi timminirtama la ala nahwi ma tusawihu wona an no mbaɗinirɗa e haqqille ma ni wona noon de kono windiri ni ko noon mbaɗirta ha gayni noon wona yettude mum sabi yiɗa ha ko wadde jaalama ala gallo ko mbaɗanga sakkite ko salo yawa sakkite haji timmuɗi cukka ha timma so gasi noon manta mo ganda so wonano kam a waɗata ɗum sabi an ko jaalama ala tan jiɗano ta waɗi ceerno wi haɗum timma so timmine kay wona no jiɗirannoɗa ni ala ko no yiɗiri ni la ala nahi ma tusawiru fi nafsi joni noon ko ida faran so gayni so gollal gasi yakunu aswaba laatona ɓuri fewde wa ablaga no ɓuri timmude alhissiyati dunyawiya ko so ete e aduna so galle ma won ɗo kala garɗo ɗaɗo yeew o galle yoni ay ɗi cuuɗi ay ɗi cuuɗi tiba ay ɗi tibaji mbayi yodde ay way feew ay o galle no way laaɓa yimɓe fof mbaɗa yeew joni noon ko hissiyati ko yimɓe koye jite mumen ɗum ko himɓe makko mo ngannduɗaa yimɓe ɗo fawa heen gite no mbimami ni ko hen asde boyni en fewnude gallol galle mumen wadde tibaaji cuuɗi mumen ko yimɓe fawde gite fof o yiwa amma al maalumatu manawiya so tawi noon ko geɗe cuuɗiɗe geɗe nganndaɗe cuuɗiɗe addiniyati baatuɗe diine ɗen yimɓe makko ɗon wal amali l ukhrawiya golle lahara ko gollante lahara ko ceerno wi fama hiya to on bange kam fama hiya illa ka himmati abaihim kiram toon kam kono himme baamiraaɓe makko tedduɗe koyen ɗum ƴentinɗo ɗo to mi haala ha ɗum kaalanmaami ko so etee ko himme makko toon kono ko faati e laakara en gollande laakara ko faati e golle diine o wi ɗon kam ƴeew jinnaaɓe makko tedduɓe ɓe holi ɓeen ceerno ni seññidi ceerno ali ibne ismail mi ceerno yinnaaɓe makko ceerno makko ali ibne ismail ceerno ali def e seydi el hadji oumar al fouti oumar al fouti cheikh oumar tal o yimɓe on ɗon de ƴewɗuma ɓe ɗon fanahika bisalik ɗum tan yonima e allah jeeyani wiyete o nandi ko ali ibne ismaila o nandi ko e cheikh oumar tal ɗum tan yonima uduwan towal makko o rifatan e ɓamtagol makko o fahamatan e wonde mo ponka fakama o tahamatan wonde mo ponko ɗum yonima o wiwa kadi qiila wiyama no defte aɗa ɓe fone bindi ɓe mbi man ashbaha abahu fama zalama ɓe mbi mo nandi e bamum toñaani haajimo o wi ceerno windiɗo jimol ngol bi abihi iktada adiyun fil karam wa man yushabihi abahu fama zalam wonko goto wiyete adiyu wonko kaaray siri ɓe mbi bi abihi ko e bamum iktada ñemtini adiyun oɗo adiyu ko bam makko e ñemtini fil karami e kaare siraga bam makko kaare siri hoore woni kaare siri ɓe mbi wa man yushabihi abahu mo nandi e bamum fama zalama toñani mo nandi e bamum toñani goto e tan o toñani goto e tan kala mo nandi e bamum fama zalama ummahu o toñani nene makko ɓiɗɗo yo artu bamum ɓiɗɗo so nandani e bamum tan o tooñi goto e tan o tooña yummakko holnoon tooñiri yummakko bam makko mbawi jogade sikki so yi ɓiɗɗo ɓe oto ɓe jibinani o waɗi feere ha ndene makko tuumama
tawi kanko woni nandade e bammakko so nanndino e bammakko yimɓe makko tuumata noon waɗi feere hay makko tuuma wadde o tooñaani ndeen makko mo nanndi e baamum tooñaani baamum o tooñaani baamum no nanndi e bammakko o tooñaani bammakko deke so o nanndaani e bammakko no waawi o tooña bammakko tuuma ndeene makko teeni soko baabiraɗo o jibini de kono baabiraɗo ɓerde e ñama woni fone mi jogoɗuɗe ko mi jibinaani ɗum way o tooñii bammakko sabi kanko ɗo ɓe ɓerde bammakko tuuma mumen mo nanndi e baamum o tooñaani yimɓe ɓe sabi so mo o nannduno yimɓe ɓe haqqilantuma ayi kaari nande koye kaari te kaari mo nanndi o mo yindanno yimmakko saha eyi waɗi feere o tooñi o nantude ɗum waɗi mo nanndi e baamum tooñaani neere mum tooñaani baamum tooñaani yimɓe yo wiyata hajji ayat noon so tawi nanndi e Cheikh Oumar Tall to baŋnge ganndal funiini ganndal diine e gande foti gollane laakara o nanndi Ismaïla woni mo hawnaaki woni ceero mi fof mi junnataano toon ɗum waɗi ko ɗo ko ɗen peɗeli men haa janngo kadi jokken inchallahu taala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam fatiha salatul fatiha fatiha salatul fatiha Bismillah